bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam fulɓe ne kewi wiide so tawi doole donki yo doole keɓɓo, kono min mbima ko so tawi doole mbawi yo doole goɗɗe keble, so tawi bawneɗo donki keblade keɓɓo tigui. ɗum noon ko yonta hande woni yakare janggo, alay saago so tawi neɗɗo yontama o namdo hoore makko namdiɗi o wiya somi waɗani ko ponmi wadde ko hol mbaɗanomi, somi waɗani mbawmi nde holno mbaɗanmi. sa fami ngol ɗon konngol pama aade ardani aduna harde ne tono ko nafa yitti goɗɗo ko nafa here maydo ko nafa yewnotoɗaniɗo tigui. ɗum noon ko ɗum Fouta men janggo e gardugol Elhadji Baba Beydi Mal faami ɓe mbi wonde oɗo mboros jilliɗo windere nde biyeteɗo coronavirus koma haɓe yimɓe kala daro gona haɓɓere wotere mbadda juuɗe e fandu mbawa habde e oɗo mbir garɗo bi wonde ma foola windere nde. ɗum noon caloɗen siki ala ɗum noon pour wawde salade ɗum ɗon, pour wawde haɓade e habtade alay saago ko ma kedduɗen e yamirore ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen hande gardi en, surtout ministre de la santé chaque instant eɗen jiiya wonde omo yalta e nder téléji he omo haala. ɗum noon ko hunde fonde heɗede e hettede e fonde sattede. ɗum noon enen kala en jamirama wonde jooɗi jo foof coɗeɗen juuɗe men ha laaɓa cer. jooɗi jo fof kadi ye en jarat ko wuli hay sino ko chaque 2 heures de temps. kadi so ɗum ɓenni aussi max o so tawi eɗen jalta galleji men mbaɗen, amma ɗum ala gonden e laaɓal kala ɗo mbawɗen wonde. laaɓal noon wona laaɓal tan an neɗɗo o ɗo banggue terɗe ma, alay saago nokku mo gonɗa o so tawi o laaɓani an tan aɗa laaɓi, sa renaki so tawi a jooɗima e makko walla a yeehe makko alay saago tufna. gueɗal gongal ɗimmal ngal hande en ji couvre feu baɗaɗo à partir de 20 heures ha 6 heures du matin. wadde noon yimɓeɓe ne poti ɗum wawde respectude, saabu ɗum sa respecti ɗum ɗon aɗani danda fittandu ma, kono aɗani danda fittandu janandu ne tawno eɗen gandi ɗiɗo rafiji ɗi jiiɗen wona kanji tawoyta neɗɗo o ko neɗɗo o tawoyta ɗum, o totta goɗɗo, goɗɗo totta goɗɗo ne handirtini hen. sikki ala caggal haala noon bandiraɓe musidɓe wara haala golloto golle yo golle golla haala ne tawno golle kadi ko ma kaale ne golle, kono caggal ne haala ka haala eɓɓa sina hankanti haala nati jogaɗe ɗon gueɗal, saabu ɗum ko golle ɗe golloto haala ka ne handirtini hen. ɗum noon an jiɗɗo Fouta, an battorɗo Fouta, an tigui rigui ha joni ala ko woni fandare ma so wona yo Fouta ɓamto, yo Fouta yaaru yesso ne handirtini hen. famde a dañi ɗo mbawata rewde, a dañi bolol ngol gondanɗa hoorema tigui rigui ha joni koko fera ha labti cer, woni Fouta men janggo e gardugol Elhadji Baba Beydi Mal. min Ahmadou Koumé, alliance titonde leñol fulɓe, taw noon ko PDG agence de communication titonde leñol, mboɗemi e nder Fouta men janggo. kalɗo ɓe noddimi mboɗo heeɓi mboɗo heblini handirtani hen. ɗum noon enen kala garen daroɗen cirñinoɗen, nduusen jaalal leñol, nduusen katante leñol, nduusen jiɗɗo leñol jeeyɗo tigui rigui ha joni dande mum leñol ngol wi hoore mum dande leñol, ngam tigui rigui ha joni ngoɗo eɓɓago ngo eɓɓi e ngo wawa yarude yeeso. ne tawno ko gonga ko sababune coronavirus Fouta men janggo ardi, kono noon hay sinno coronavirus wonti dartol, Fouta men janggo koko latoto. ne tawno janggo eɗen cohli Fouta gonduɗo e ɓamtare, janggo eɗen cohli Fouta gonduɗo e nema, janggo eɗen cohli Fouta gonduɗo e fina tawa, janggo eɗen cohli Fouta mo alda e hasidagal, mo alda e kongu, janggo eɗen cohli Fouta jaggodiral e juɗɗodiral e jokkodiral, janggo eɗen cohli tigui rigui ha joni ne Fouta men ɓamtoto ha wonta référence kala nokkuji goɗɗi beele ɗe mbawa yurnitade men e nder oɗon tuma, beele ne daña ɗe ɓamtiri nokkuji men. ne tawno fodde rokketake tetera fodde, so wona ganduɗo fodde waɗa fodde nde fotiri fodde ni ha timma tigui. ɗum noon yo Allah wattanen o rafi dartol ne handirtani hen. amin ya rabbil alamin. o riwtanen o musiba, o bala e o jayya, ko kanko jogui foof, ko kanko wawi foof. ɗum noon kala ko wela ko ɗum woni ko latoto en ñagotomo tigui rigui ha joni no riwtante hen o rafi e nder windere nde foof.